ko bonga ɓerde nafandine kay haandi hen ko nulaɗo allah mo jarata. Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe, min calmini on, min jarni on. Oɗo vidéo walla mbiyen ngal ɗo nasal ko tintinago ɓesgu dental ngal ina nodda ñalawma dewobir mbiyen dimanche 13 octobre 2025 to juma sifawɗo juma sifaw caggal julgol takkusan ina yamira yen juuloy toon takkusan o ko nelal ceerno Ibnu Umar Ceerno faade ɓesgu dental ngal Madina Gounass e ko taari ɗum. Yo Allah rokku en nande e jabde naftorade, yo Allah juuna en gurdam ceerno, yo Allah tefan en ñalawma dimanche paaɗo so gene fodi. andumi ancata kono nooso tawde ko bonga ɓerde nafandine kay haandi hen ko nulaɗo allah mo jarata. woni sirru fuuɓde ɓinde tagde tagode ɗe woni nuru koewal juuɓe fotala majjata. woni moƴƴo moƴƴini moƴƴira moƴƴinde ɗum woni ɓurɗo ɓurna ɓurnugol mum ɓurtata. kaalisi ko mawni to allah ɗo ke nulaɗo men sifotako ɗum